رحمه العالمين. نبينا محمد وعلى اله وازواجه ومن اهتدى بهديه وسنه بسنته الى الدين. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ان دون نقول انا محاله موضوع كلان تيري نقول انه موضوع ما يتمنى نقول كل شيء سبع يتمنى ان شاء الله يتمنى هندي ان يقول بيديك ان يقول بيني بيني دون هذا زمان ورفتنا جدودي مسن ko yankirte duuri der ummatore warti hunde yiddunde fal kañum woni hunde wonde fal kañum warti hunde yankirtede hunde fa warti de dogga dede yeso ko larani yeso tan yiata sunoji mum e ko sublata dum e ko wonnata dina mum en bi kañum ado warti dede ko larani tereji telephone di be technologie moderne ko waddi do waddi himbe ko yerbata himbe sunoji kapat nasti himbe hosi al'adaji goɗɗi feere no ɗum ɓe teerano nanano ɗo wari nasti himɓe himɓe hoosi ko laarani jinaji goɗɗi feere malla goɗa ɓeyaji goɗɗi feere jillotiri ɓe dina mum go wartiri ɗum al'adaji mum. En mbi derɗaɓe en mbi islam a teddini tegal masin. Annabi sallallahu alayhi wa sallam a solni tegal, Allahu azza wa jalla solni julɓe Allah ɓe teya o holli en wolwino nemaji tegal e ɗum aya nder ayaji Allahu azza wa jalla. Amma en wii ko dede ko sunata ɓi adamajo ha dede tegal mai ɗo ko nastata tegal mai ko lutata sharia. En mbi kanjum mai ɗo ko ɓuri mettugo ɗo ɗum waran ɗum itta barka tegal, ɗum haɗan bo tegal mai ɗo hokkugo ɓendarloji mum. En non bo ɗum wartinan tegal mai ɗo ɗum masibo ɓe yangada. En wi ndetora Allah rena men banita wona ha tere men. En wi hanayi himɓe sanja dede no woni ha sharia. Dede to sharia wari umri hunde wimum da kaza ɗo himɓe haɗa ha ton mai tan. Inna Allah farada faraida fala tadayyuha wa hadda hududan fala ta'taduha. Allahu azza wa jalla waɗi farlini farlaji mum tata himɓe yeba farillaji Allah mai. Allah umri kaza waɗa tele ɗo sai waɗa tata yeba tere Allah mai. Hanu nubu hakala ko wari pat o farlini en andi farillaji mai. Amma waɗi keri tata jatte kaza pat Allah waɗi tata jatte judde asira o wimum darɗe nayi wala no waɗi darɗe joyi wala no arambiɗi dabbaɓe darɗe nayi tati mangari boy ma darɗe tati on farilla ha mangari ba e fotai ɓe ɗen waɗa darɗe nayi fotai juula darɗe ɗi Allah jaɓanani banni ha teele men banni ha saniji men ifumaji wa hadda wuɗuna falata taduha. E nonnoon bonen kane latti banni kam enen juɗɓe Allah kane kam en haɓda fodde bawɗe men en wona bana no islama yiɗi ha dede no en nden yerdi islam o dina men mai. Annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam woni annabojo men. En yerdi bo enen ɗo kam en jaɓidina islam aɗo en sañjataka ɓe dina gorka feere nden kane ka sen wona banano dina ma yiɗi nano himɓe men yiɗi nano ɗabiya himɓe men yiɗi nano ɗabiya nokkure yiɗi. En wi ha dede koen wolwima ɗo ɗon koen wolwino yande. Amma jotta ka ko en mari haaji haɗo ɗo jotta kam tere mai ɗo sali ko sali ha tere ko saliri banni mai ɗo nden kam en wi Allahu azza wa jalla nden kam holli men enen ɗo hanayi en luta Allahu azza wa jalla. Hanayi bo en wona no Allah yiɗa. Hanayi bo en wiya jotta kam nafsuji men ko yiɗi ɗo kañum lattata ɗum hunde tilimde ga Allahu azza wa jalla kam kon tagi ɓi adamajo ɗo andi ko leɓanta mo ha duniya mako ɗo. Allah mai on nde o andi banni mai ɗo taggi ma o e nda ko leɓante waɗu kaza tata waɗu kaza ɗo ndenka se ɓiɓɓe adama jaɓa no Allah mai yiɗi. En mbi Allahu azza wa jalla ɗo yiɗi himɓe on wartanoɓe mum to ɓe waɗi aybeji ɗo ɓe lortana Allahu azza wa jalla. Allah ɗo yiɗi himɓe on to ɓe waɗi hunde feere umrore feere ɓe luti Allah dede ɓe waɗi hunde mai ɗo banano Allah mai umriɓe mai ka amma ɓeddi hunde feere malla bo ɓe rammiɗi ha ton malla bo ɓe yeebi hunde on ko Allah wajibini dow maɓɓe nde ka ko woni dow maɓɓe kam ɓe lortana Allah mai lawlaw ɓe lortana Allah mai lawlaw ɓe tubana Allahu azza wa jalla ɓe tubu lamgu. En mbi ngam Allahu azza wa jalla oɗo yiɗi himɓe on tubonoɓe mum oɗo yiɗi bo himɓe on senoɓe wato itta salteji ha dede kuudal mum. Annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wangin men en pat en foti en wofa. Annabi sallallahu alayhi wa sallam kullu ibn adama khata wa khayru khata'in at-tawwabun. Ɓiɓɓe adama pat wofan bofi mai feere feere kadi bofi mai wonan feere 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 on bofi mai pamare feere bofi mawri amma ɓurduɓe ha waɗoɓe bofi pat ɗume tubanoɓe jawmirawo subhanahu wa ta'ala. En wi ngam ɓi adamajo ɗo foti nafsu mako waɗa jaala mo foti latta sobira mako waɗa jaala mo foti ɗabiya nokkure waɗa jaala mo foti sunoji mako waɗa jaala mo foti yiɗugo mako duniya waɗa jaala mo ha o warta kanko go o wejjita lafira mako ha o wejjita lafira mako o warta kanko a duniya tan o yiɗi
olata ko nafata mo ha ko nafata mo kanko mai be hore mako wato warana himbe ko yidi o warana ummato de ko himbe fere ko so bira mako fami mako nabiya no kure o jita ko nafata mo kanko be hore mako mi ko nafata mo do ko warata ko nafata ma duniya mako be lakara mako en mi ko nafata bi adamajo fakat fakat ka ko nafata mo adume halakara mako kanyo nabi de muhammad sallallahu alaihi wasallam alkayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut goddo perdo do mo hisni hore mum wadi ko nafata dum bawo mai de mum en video kam to ayi bi adamajo to ni kan ko tokkiti nan o hosa al'adaji mako o burna do dina o hosa dabiya no kure o burna do dina o hosa ko sobira mako ido burna do dina o hosa ko kanko mai nafsu mako ido burna do dina ando to do dhaiful iman o do dume iman ak mako tampi masin tampi masin kanyo bi wata burna patto hay alara do kam adwidi alla nako adwidi alla be annabi jona ko adwidi al burni be fere do yide mabbe ala nda ka to alla be annabi jidi hunde nafsu ma bo de hunde fere malla bo himbe ne kure ma do de hunde fere yide mo artirta tan uta jodi adu jodi lara telema balon fuddi an bo match mai don mari importance ma masin a fota arata majo ala renga be setin hayya ala sala ya al fala to ummi a acca bi tele do kakai tele do hatta amre wallahu azza jalla mabbi nga pang ambe dinde nan anangi aya nafi dare ma do rena dume na ya seto alagade aya nafa rena o do en andi dume o do mari sembe dume a imana ko wosi yidi alla be annabi jo kundu do dume do gida nafsu mako amma go do fere mo burdata yidi nafsu mako do do dume do ko alla be annabi jo bi onana sey tan goya salala fa do be jurta do ni to ko wadi on bandido ummata wiya do ka andina en juula law ha salon en tabalan fuda balla bodi me en muato balan wati me juula na en jamaare na do bani be hettirta kuje par an be hore ma wonno watta a hefta yidi Allah be annabi jodo ka jeto kanyula artirta na ko an ka ko nafsu mai na ko malla bodi be an ko na ko yidi en vi ne kam de latti bani kam en vi bi adamajo ko mo de mari bofi e ko moy e bofi mari fere yake yoy bugo wad gadi biidi don foti bi adamaji mo da ko Allah harni do mako foti bi adamaji fere rambi da haade de hunde fere ko Allah mayidi ama ko rambi da haton en bi ko moy hander men foti hunde fere woyturu tawa mo woyta o yejjita fodde yake mako kanjum ay fu en bi ko moy der men o do mari ko rambi di hamajum wala mo wande dum se kanko ha goddi fere amma do kana en pat en di to nini ando a mofti mi pat bana en bi hala banglene wolbi hala majum a mofti mi pat a decide a tefi cameraman en on narri pri on narri haton watta ango on narri nini do kana en pare andi do kana na tan andi be nafsuma himbe pat a wangini be an ka moy deja en bi ne kam ko ndo men kam to en hiriti ko en wolbi yande do dum bo fi on ha de tele men daga ango daga dume mayo en tabita do majum nako en tunta ka en maran haaje en tubana Allahu azza wa jalla en dorta in wasmita himbe be bangbe mabbe biya wallahi min wasmiti min andan Allah mi yafam mi rambida do majum be biya juta kam mi rambidi Allah mi yafamin hanaydo bandi wona to goddo mo bangay bo biya juta kam min andano amma juta kam mi andi insha Allah andano mi tammi tayirgo na bandi on tan saka didi mallabo en wiya samina wa asaina mallabo min nani min sali min kam tayidi amido min accata da biya min kada biya on pura ta dina Allah do bo lasta nabi musaitir ila ma ta Allah wa kafar fa yazibu Allah wal azab al akbar wala ma fotia dola wondo maka an ka wangine na sabani annabo ndo pat annabo ji wala en dangalo wala en dangalo wala kan ko dun damo do Allah ne lima ummatore wala goddo ko goto jabanim o rammi dia dawa ma kuna wallahi o rammi dai o wala labi do to kai amma himbe sali jaban go musam amma Allah azza jalla ho sabir mai nasina jahannam kan kuma Allah ho musam o recompense mo nasina wal janna anna bojo fere wala himbe ditan tokki mum don hadisi ci chaahidi ha den kan latti banni kam na ngam du go en wiati ko wol wata mai do metu nafi goddo goto nafi himbe ditan nafi himbe tato alhamdulillah rabbil alamin en vin yeda kan tabita do bo fi mena en tabita bana bangle mai woni do de wona banni mai na so en faal go dina Allah mai wona banina en wala haaje wo ina nafsuji men en wala haaje wo ina himbe woni saramen en wala haaje en do islam wona ha yakeji men to banni mai don kam en dume e pat e bo fi mai mai woni masin ngay bi aljanga tum ihdinas siratal mustaqim Allah hamdu ta min lawol bo singol lawol dartungol gol wala so laare ko petel lawol lamgol dartungol siratal ladina anamta alaihim dakal bi ane min do mum annabo en be moy tokki be lawol lamgol ghayr al maghdubi alaihim wal dhalin lawol marona lawol majjibe be tikanabe do mum en wi be tikanabe ma al yahud kambe be andi andal pat be andi dano alaibe be tokkata samina wa sayna min nani min jabata
abdani bodu nasare kan be kadu majjibe amma nan ne kan juta kan eno sakarin mai to yake majjire ma dum dum aybe on eto en nan ne sari bodu mai majjire mai dum fat dum aybe didi fu ne ka kon do men kan den wi en fat dum bo fi men amma bodu be wo fo be kan moyen tu bana be jamira subhanahu wa ta'ala kan yo modi be andal wiya en wi to goddo ya jamaji ran mi ya umroji Allah do o ya wallaw law o wada umroji de Allah mai umri mo to ko Allah mai hadi mo bo den kadi me no nyawndirta dum o anda ne kadi me wajibi to mako dum Allah mai mari haaje be mako had masalan en wi o tian o anda Allah dum da itri mu hategal no o te irsa to te bono o jogirta debbo mako to debbo mako go ha o jogirim go bo ha waddi bingel bono be jogirta bingel mai daga inderi daga wata inde daga wata dume dume no jogirta bingel mai no tammi ngada birgo ya allazina manu kuma fusakum wa alaikum nara sai anda banni mai enan non bo to andi hakki Allah mai do andi ko wajibi do mako ko larani jawmi ko den kam hanane mo yidda Allah azza wa jal hanane mo kam ko do o ye baha umroji jawmirawo subhanahu wa ta'ala ngam andugo Allah do andira Allah be inde mum be sifaji Allah mai do wato dum wada be nabi adamajo heccida ayata bi adamani burna fatto anani goddo nani o nana hala Allah wala ko yali mo ta fudi Allah lewe makaya wartu ustaz mabbu hala do do na dum jurude to ayi ya jurude na waja do do kai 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 di a jengiyan bo la to tay goddo futi banene dum e andu to bende mako dum e nde de yori bana to ndiyam on daram do akonjeri dam ko wadi panna sata dam banni bi adamajo ngani mako konjeri ngani mako wato kanko relation mako be Allah be annabi jiro wala ngani mako wala ko jabata donc bako ha ndiyam mai don lar warta bana nane jam jaba kuler di wadi fado dum ne ban bani e vine kam bi adamajo ne kadume ko do mako anda Allah mai do anda Allah andal lamga be indi Allah be sifaji Allah kanyum wala berde mako heccida kanyum Allah dawi yaade me allazina amanu tashara qulubum bi zikrillah ala bi zikrillah tarmenu al qulub wato to be berde mu'mina do kambe do to be nani bolle Allah ni berde mabbe de ita be berde be siftor gwala no me berde mabbe de ita tan kan de latti banni mai do sen anda Allah mai do en anda sifaji mako be ma en hebata en famadina Allah ko enani pat en andan eno mai Allah mai wolwani en andan niyo la akhirado Allah tagi ngammen amma to Allah mai anda kado a famata la akhirado Allah tagi ngamma Allah tagi ma la akhirado ngamma be bay goni o hatu do aljanna ma woni hatu ni tama woni pat bu hatu atu ay batarum hado en vi de kabi adama jotu ndirati bandikam wala kondo mako o yofa hore mako kanko do wi'a kanko do yofi hore mako nonon kanko anda mo da goddo da soyde goddo dum godda tan ko be yidi tan wata kanko am e banni be decidi en vi masalan ko buri metti wati le tayata e fami gorko masalan a wi benio seni ko wata do luti sharia masin hate tele mondo on dano on decidi on wada ta luti sharia be ma kai fami de bon decidi fami de bo wala re la sambe on na wata amma e ke fere bare bare la sambe fami de bata be danda kaza da ko luti sharia be kai fami gorko on decidi on hauran gorko jananno be dinge mo janangel on moftay be pat on seedi nabe on didi bo on wiya be do kan ware seede min hawrbe do lawol Allah be annabi jo seede be do be teerube ngatoni be didi do tata mara shufa tata mara dume shufa ko ni shufa do masalan to ay goddo nyaade be debbo ni o anda o teemo na anuman do kan derdi ko na to dedi ko na daga no yada be mum balla bo ya penda mako malla go guma ko ko hawre be o rabbe do yada kanyina annabi jo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ene fere wurti be debbo mako jemma o se sahabo fere be jukki sahabo ni se be beddi jawal annabi jo dare ala resdi ko ma ware ko do debbon wayna on mi wurtidi be mum wala nabi adama jo yara hore ha balume babal shufa en vi den kam enan non de ka wala nabi adama jo yofira hore mako o tokkitina nafsu mako o tokkitina sobiraa mako o tokkitina al'ada himbe mako enan non bo andi bo hunde mai do dum luti sharia to dum luti sharia kana wala mushkila haton amma to luti sharia hana nabi adama jo wada bane nen kam o umra makan ko do o dautana Allah wada ko Allah bi o umra bo o daita ko Allah hadi o husitina do ko Allah wajibi ni do mako ngam en vi ngam haqqi Allah haqqi annabi jo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanyu buri mawnugo kanyu buri margo daraja dinita haqqi nafsuma e sobirama e aladaji ma ngam majum do wajibi do men fu meren en habda no en irta ko emen en non bone en husitirta be nafsuji men do en jaba kala ko Allah wi men patte lutire dum bofol en jaba dum ngam accepte go bofol fu bofol do kanyu fu dum tirim dum wato en yerdani en do ko en wada ha tere ko limti en dedo dum bofol ne ka hane wona ha der dum mu tamame en andi ngay wangini ande mayro bofi ko woni ton ay beji ko ton torraji ko woni ha ton en vinon non
sababuji ko nyawdata nyawu nyafungu masin nyawu nyawu nyawndi ko nafungu masin husitan go Allahu azza wa jal bi adamajo do to mu'mini jo kala ko watta pat a wada hunde dum gan ha dum wada Allah yidama gadum bajjina ma ha dum ha yotti Allah gadum hokkama aljanna gadum hokkam barjari chowi chowi en mi masalan ko gal bongal to wadum annabi jo gal to sobe so mi noy sappo ila sappo mi ati di hasu bi temere jeddi ila afir kasira dede an nyama ne kay dole men en fumere to ndi to ndi di khairu men dunya men bela khairu men husitina moy Allahu azza wa jalla en biya en do kay ndi wada hunde pan gan hebir aljanna be majum taban godo yama te galo dum e o hebir tabi aljanna be majum annabi sallallahu alaihi wasallam o bi beno hatta to godo wari hawri be dum e yakki talaka en tabi annabi sallallahu alaihi wasallam be mo zabadu zuri bi lujum jamu ceden dilli dibe bar jari pat be jula banan men julata be suma banan men sumira wata sadaguna be fuduri an walihi be wada sadakaji min talaka en bomi wala ko wada sadaka be do hajabe annabi jibe nen ka wala fa ina bi kulli tasbihatin sadaka wa kulli tahmidatin sadaka wa kulli takbiratin sadaka annabi jisi be go Allahu akbar dum sadaka subhanallahi dum sadaka kaza kaza sadaka umru go mbode ga sadaka talaka en go bo hefti kanjugo bo rarabe be tay annabi jibe a hatul mayo annabi jibe nen ka dum mojjere jawmirawo hatul mayo annabi jibe nen wa fi budi ajikum sadaka hatta to goddo hawre bedde bo mako do mari barjali be annabi jibe ati ahduna shawatahu wa yakun law fi ajim qala annabi sallallahu alaihi wasallam ka araitum law wada fi haramina kana laybis ibi annabi jam goddo waran nana onana haaji debbo mako warabe hawra onana beldum funi on bara barjari annabi jo yicci ramel to yeno haram no be banno kene be bata o be banake annabi jo banni to wari halal bo na islam islam ne ka holli men yoni kadime an a wari be debbo ma hawri adamari barjari o bo geddo Allah yiddi Allah meme rapport ma wadi kanko bodo me o mari hakke mako kanko bo beldum gongi secondi seda tim hakke may do rondi sedan gal a o bo do men barjari be barjari mo ne kan den vinde kan laati bandi kan bi adamajo kala ko watta pat o tefa non Allah yidi ha magal to a bangal a tefa non kita Allah woni ha tegal wala fala fidan hatta la ma hukm Allah fi ga kuwan bana jamul akhari bi ta huwan ku gafarta ta huwa ku gase to andi kita Allah magal en vinde ka hakke Allah dawse en artira do hakke ko mojo do hakke nafsu ma do hakke ko mojo en vi ngam kanyun dey ta bi adamajo sababuji halakuye e kanyun sabu wada ta bubbi adamajo to andi Allah mai o husitani Allahu azza wa jalla do kanyun o batam boode ngam ko dume Allah fonda mo woda duniya mako be dume be la khira mako nen kam en vi ne ka ko wonto men tuban go Allahu azza wa jalla lo tan go Allahu azza wa jalla andu gonyo e ko en wolbi yande do e kanyun en timmini de tora Allahu azza wa jalla dume tata nan giram be bima fala sufaha minha ko buuda je be juhay wada tan dume do Allah tan Allah tata Allah nan giram be majum en non bo dume en vi yande mayro to himbe je Allah fonde te mum bana sunna ma be ta Allahu azza wa jalla himbe je teray bana no sunna way umri no dina yidi kambe gogo be luti sharia gogo konde mabbe dume at-taubatu nasu tubulangu ko ni tubulangu bobe en vibi adamajo wasmita ko wadi on wadi banni masalan tere mako ma wadi desordre bana en video o teeri mai be biddi mo nyamo be nano a ni be dambi mo a be wadi mo noy noy o wadi mo moy o kozin be jurjude di Allah wasmita to wasmiti gogo o wi a niyo kanko do ka kontoni wada en banni hato awasmiti mayro bismillah so bira majur filmi di bedde bo mabbe moy a tefta ko tawi mena tefta ta to tobi to bulangu de a tefta na tefta ta kaaji ka velar hajja be ko anandi kali to ka tobi to bulangu awasmita kala sababuji tradi di awali gedde mayro passe abda wila kay mi wiata tata gedde walla fanda ma do yedda la do ado wangina ado be filma ma de wi ne to godo gedde Allah wangini gedde Allah ya khani passe mi dal mujahirin annabi ji Allah ya fani fadu wan seydi me seydi wangin be geddal awon arwe dalla do wangina go bawa naybi bawa no gonda dum be ko laara ma daro awoman awadan moy moy awadan noy noy Allah rene ko mirta mini de do ko mini no me timina no hala to bon do majum en vi himbe je do mari haje te gobo kambe be bayna shay'en be don bayna shay'en imma kambe be jaba be wi'a no di ndano dina Allah yidi min cheran bana no islam yidi gato min teeri irim teegal banni mayo Allah bangido barki dinan teegal amin min heban zuriya barkanti amin nasna aljanna malla bobi yakka min kam kay min kam min idi himbe volwa min dimba wuro min dimba wuro be anda bayne tayi kanjo min kam min ka kanjo wala ko yare be kuluti do be bo kambe ngam ko bi yara ma fan annabi sallallahu alaihi wasallam kullukum yadkhuluna aljannata illa man aba un fumu ron nasna aljanna sai musali qalu man ya ba ya rasulullah musali ta nasba aljanna qala man atani dakhala aljanna wa man asani akada ba ko moyo wutani am hakum waddi onasi aljanna ar wutani Allah be ko annabi jumi anasi aljanna e ko moyo yeddi bo dume onasi te ne kadume be hore mata suftu lawon gole yidi to yidi lawol aljanna ma lawol aljanna ma do ne kadume
tata lutu Allah be annabi jo to abiya lawli tayri bodu be lutube kanyene wi ko modo tan Allah be annabi jo hagi o handi tama o do lawol lamgol Allah ko muti modde wonde e ko moy sali dama bodu me an ko bo Allah halki mo duniya be lafira mako Allah reene don ko en vino en fudi no jamde no yande be fere wi en timmina kanyum wadi en timmina de ko en vindi yande ma kan inshallah en do ko tan wakati jamde to wadi no jamol fere e bay jamino yande may no do bismillah. Non. Papa Molibon, tu vas te tourner de beau. Le hockey. Tu as un de beau manoira, beïda, de soudura. Cambérisan? Beïrotan. Kai. Ma boucle de mon mari mota, beïa gora hindu. Faut tu benatan de mota, on beya, babal beya hindura. Hai. Non. Oro jamon mako, jamon mako, vide, on n'a jamon mako. Bodo no autorité de botan de hockey mon. Bana beta be fiancé do. Kambe tan daabe do ni be biddo tira tan be joodi be nyalla joodi go be dilliyar go hendo ban public nan debbo ma daganta ko ma ha face da ma ko on tan on do joodi ni a face tan ni waydi do kam sey ande ha bidimo amma ta bode wala karam do kadi me haram on do me o harmi do ma bay goni harmi a won debbo ma ko on tan kam a invita mo wayinga on fiancé ya o yaha ha ma o yilla masudi mo on di do tan kayya. To bangi bawada non ne. Ok amu tan be hokki ma. Way wa fiancé na babe yatare dubi teme dubi tati nay pabe do fiancé jodi. Be yidan de be di pat be don ha telephone ji be don toyto be yidan ha na kuje pat. Do kana dum te na dum islama ka anda irin do. Debbo do ka dum e o jananno ha ma mi di bi go jananno ha ma siyande dum e. Happy nim. Way yande fere a fote illa be saare nda ma nda be himbe don on jodda on yewti da assalamu alaikum jamna. Amma on fere won dido tan annabi sallallahu alaihi wasallam ma khala rajul min imra'atin illa kana shaytanu salisukum wala gorko ko o mojjo ko o modi bojjo ko o gorijjo ko o limajjo ko o mojjo ko ha makabe demo ko asira ka bo walata to felwi dan bedde bo kambe dido tan mo troisieme mabbe shaytan tan timi annabi jomi ko an ajuma rajulin ko gorko ko mojjo tawi waya berde laabi Allah dan di berde laabi kai daituka dona hala sam en famrena debbo do jananno ha ma sende habbode wonde e mako amma kanyira yata burna pat woni fere kulni do sala ha men masin wallahi lazim goddo fere yake fere je be fere jamen jamol kulni ngol masin to nani no fudum hunama o wi kam ko do de gorko mako may nanu question do amma gorko mako may do fi no mo deftere kanko kam o hawrata be goddo fere gorko gobo ma yata ka deftere nangal mo min mo kaado ko fini ma deftere be o fiye pat na gorko wala no gorko ganje de ko jeenata gorko bodu me jeenata walisa fi ladina la yidun kana tayun yahum allah min falli allah bibi wala te galo be nan ta ta be jeena sito allah ko enni be tei ko wadi do gatte ma allah alam imma gorko ma bima ko be no fijida daga nane gorko debbo ma gorko ma ndido kallo no wayi be no fijida daga nane daga bangal wala o yerdana mo baba bangal na se ce deftere jonta kam ayina imbe fe daga bangay a fiji dibe mako a wadi mo nini a wadi nini an ma budare o budare na tegangale tammi bango tanko mo andi budare bangi mo o andi do ka o do kam to fesi wadan be ko wadi ba wadi be wadan be goddo fere tanko bani mai yerde te tegangale on anda on habata kanyal al khabisatu lil khabisin imbe sobbe do sey sobbe bana mabbe Allah reenen goddo seni do kase debbo seni do yidi debbo seni bo se gorko seni do yidi bannion nene ha do dum halana ga muri be debbo tanni anka wartanta ka warta debbo ma fami bi yerdana mon o dilliya fi ansema ko be dilli tey ha wartina ka be yadan jangal fu na wol ko wolwe na min kam andi kanji fulan na do burjun nugo Allah reynen dum warata ko islam ko wayami do naam ndika ko kanyu sedo kana be ndabe be yide kam amma be je o wido kana harama do kana do kana ndika tabi do wa ejume ha islam da ko jeron tati kune fere no haram ko mo do ande na banena kune fere bodo me dagini me pado ande kune fere bodo mutashabihat do masalan dumari shubha shubha do kanyu do me annabi je fama to godo ati fama taga shubha ati fama lisabra li dinihi wa irdi to achi irim shubha di mai do me arene dinama arene da kuma
ngam to ayi do haram dum kana bangu dum bana wadum kam mum amma masalan bawe telephone dum kanyuma fito acci buran ngata do hosa kanyuma go fodan te yana ma hadu me ha haram annabi jo bana genem dade do be ma do ma do ma hadane do bona hadane nay mana ya de feri andura to imon haji ayo tammi ko a feri gratis an ka jodi attaki ne fodo nini jangwa bi ayi sen gida goddo tata to yana to yana nafsuma a hosa photo ji alaran ado wadi mo haberne ma ha telephone ma hadu me kanyuma wata tum aduma ko je mo watta ko je jawtu ji ma fadda wala en limita na mi video ta fiance be ko ta on yi da sa islam ka dakna ni ma ayi da be mako amma dume ferbe ka ta wona on tan on do jodi wal bodi me foti masibo pat u katon do kana hala do ko fodi me daga ta ko annabi jowi dume wala de bo fewita be gorko sey moy mo troisième mabbe do ka jama sahabo en on law hande zamanu ndo en woni law goddo wi'ama e way en kay der de medola be tan koy non goddo to kana hala sam naam do ka fiance go kala legi ko non no baygone o wayne do bi on nar ko ni fiance go do baygone de bo on onare be gorko tambe do be teran famido andi be do be teran do ka be do reeni de te do wata jere te gal kanyoni fiance go kono do tan do kala legi anare be debbo on teran baba do andi o bana ha men do bana biata be yottini ma sare a yotti sare yotti be sare be hokkima bingel nde on baba hosugo daga be go be hokkima do fatra mai do hosugo kanjuma do ha ya hatte galo biata me on do fiance na kanjuna ani ko ala mushkila ton amma ta ko salta saka mo endo wolwana a famina en bi daga na ay illa mo damu da ha sare ma ko wara hofna be a joda be mabbe wasu mushkila sada amma on dido tan ha mota bana wodo wido ha bampu bilji on nonton ha toyto ha bijiti pa nonton on wiya boy on fiance do ka islam andal naam na kanyo foda ta fitina ji mai panna no ta fiance pa maju yutata ale do mari imo do connecte tumi yamo don ha bazabe de yewti da tum ha telephone ji to yatana mo nadu woto fota mo bangala wala amma ta ka o yidan be mako o fere dan be mako de o yidi pa o yidan be mako o tokkan mo ale ko o tok am mota be do hebbini de mota bi do tiri de o bangata dum geddu wala tanu kiyaton sika dum geddu wala tanu kiya fiance ko je amen do ka burna pat ko nay annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu marra minkum munkaran falyughayyirhu biyadi e ko to kata pamale besati pabilisani o male sati pabigabi wazalika azlaful iman annabi jom munka do ndu wali rebe gebe tati to goddo wayi wali go be jungo ma wali rebe jungo masana babal goddo gende do wala jola be bingel ma sare a wali rebe jungo na wali ta aha to awawata wali rebe dime be wundu ko ta awawata ba wali rebe bernde du a wanya dum ha nafsuma wazalika ba kul iman kanyuri tampu wa imana ko a wanya dum ha bernde ma a anda be rebe luta be luta alla amma wala bawde kai doka wala doka wara doka nan le en bino annabi ta waye boy ni gawa da be hunduko daga a foti ya chamu kazado ya hay mallabo ta wa ta bodi me a wanya bernde yuta masalan hamendo gedde de yata fa kon do ma je to a jawata wayil go be jungo be hunde do wayil go jungo do se addibe se moy autorite en kambe kambe foti boy ta be so jawari aha kanko be soje kambe addi so amma be hore ma be possibilité go do kana dum do ka dum boko ramna do ka sina do kana kajira wala no atoyira go do toyande ma tuddi je mako to andi an ka konto mako awawa na yicamu kaza do duti sharia jam malla go yicca faran en debbo jam to awawa ta bodume abanya berde ma amma bi go an bo a pusan mota tel bana haba be mako do kana dum fala islam ka yidata men désordre yo do ka désordre on konai wa ala biyan ka da jingana dina na a jingana dina ai divun go dina ka di dokam godon ga do fiya sebe de bayin da mota banni hausa ira hurna dumelo to kana be bawo be nanga ma be hokko matan to be hokki ma bo ko en lati bari ma bano lati sababu on barti on o buri ma sembe wura atomi mo na to yemo atomi a wayi da be hundu annabi jo timmini islam on en tokka no woni ta wawa wai go be jungo be jungo ta wawa ta be dime be hundu go to a wawa ta ka jibo dime a wanya be berde ma juta ko inda ta pala guna pana lu sharia amma inda ci ngari me a wanya berde ma ta yidwa berde ma ta islam ka bi wazalika aqaful iman
en nani ko do wi ko a la violence ka wala no wonga a famina violence kam no adda pat islam ak encourager ta Naam. Yaman mako arande wala bi abi masalan to goddo wada noy do muya sahu ji mayro di wadda fitinaji masin a fiance be debbo abi andi taka ankad da anam fiance na be hokay ma sakunta fuda sahu amma taka ankala a roka sahu ji taro hakka sahu go ha kaza kaza ya ke yotti be hokki mo goddo fere a futa reklama ko hokki do nga sahi mon bana to annabi ji ta da latu bana goyru ta tuta do belora ta hatu de mum asahi mon a jam tata na o doli ma wona ba ma ko ni sai hokka mo hokka mo telephone na to a to ko anandi do kana dole sika eske na no doli hore mena moy doli ma nga mi kam andi be jur jotta fu do kam be jur do ti amay be be soda de bo be telephone ha be ti am aya sare do na wala do waji do kana be hore ma ye ha fi me fami je burima don ko be mai tugu shari'a ka daga na saha mu amma sahu mai do a wala ku ji jamtu go sahu ya sahi mu a famina dum sahu na sahi mu na dum sadaki na dum le fere sakon ta biya ji ta kala e majin ce do ma ko masin ta kase be do na ce da be de biniya do tum jam mi ka ce da majji masin mi kan wata muya agresan de bo mai jafta jim sama kon na ba ba andama ayo tay sare an a ta bingeni be tan au ka sai ya hala wala sa telefona wala biya bai dum to da sai sai tele do na sai sai tele konai do dum ya hokki tamo liman en wala na modi be wala na jangiro be alquran do wala na do tiya fatu de wala na fuloro be wala na waya ya sai mo wala rabia reklaman wai duwaji ma mo duwatu ya mari nana hatu mo de wi ma ko ba ma kon wi ko mona dada ma kon wi na baka ma kon mo wi na do dum ya bazi hokki mo do ta hokki bo jam abala hak jam tugo do jamul arde wol e wi suru galde bo de boro to wuta no e bino de boro kullu ha wala ma ada wacha baka fana de de ko modi be itti ni ko gol do be yade me ko luti yeso ma ko be jude mako bani to andi masal ni mako wirnan ko sema ko jam to na bo foti wada sel mako do ka hama ko a muhim moni dume wala ko ngada sedi me se jure be naam way dama be dabda simi singo ko min fuddi on a waddi hala makka do kasi mawdu fere on mawdu ma do jutan mawdu ka ko woni ha tegal kan ko woni ya shari'a kamaru mai en hosa ko jita goddo no yibi goddo tefino yira mo masalan goddo foti dume o invita mo malla bo yilla re sare mo malla bo ya la wala ko yamo da wayne on malla bo jama jutra da wala re foto mum timmi o laari mo o yahini mo o yotta saaro jo wi'anda dume kanko be hore ma ko do fa saaro en mai yirdini da wayne don da wayne kaza o yitte go wayne kaza be laari oro tete do be hokki mo nati mina be hokki mo yaka de tegal watta de on habbo de watta o de be nara sadaki de watta sadaki o yara sadaki be habbi tegal walima to walima bo de fodde bo de go de mi walima tata mauna masin en bi kuje banguru de ko watta do pat bo kanjum bo foti latta al adama mai do mi fotay kondana dum amma ko be ko en sali ha majum dum e wal goddum mawnin goddum masin wada kadoji mai do duda masin sarbiado je baba do je dada do je maido je ya pendo mo mai do moy pabe ala be kuje do mai wartidi mai kanyum do freena dum e der ken bango amma to be en hoytino ko tele mai do debbo masala banga tasika kuma labu dada mari motumi tati o botumi sada wadi na jam wala mushkila fere do tan mun te gala islama kam a wadi wali matimi wali ma do wadi dede fodde bawde ma hi sada tan ha der so birema andama harbona wala tawali ma amma uppina gaybi ha himbe passe assista en vino kan don te gala islama ko mi bi mar goddo na rebe debbo o yide bo debbo he moti an o ya saaroji be hokki mo o habbini o wadi walima te gal timi don te gal en famri nan amma mawdu yaidi bana hadu tokka do kam do kam do kam la ma jutan
Inch'Allah, yande fere foti yande fere dama may bere bere non non do kam wudu do kam esa sala kande naam hamendo hamendo ngam yodo kapat an kam sadaki ka an ka hokki sadaki ga asli ka ha dede dabiya islam ka sadaki de debbon sadaki de be bokkar mo bana kado do kata de ko special amma de latti hamendo al'adaji mai doli baba sai o wada lesu sai o wada moy mo wada moy do to hoce de ma utilize o sodi de bafu mo okki okki de debbo mai ta en fotay ko nana en wi'a sai warta bana al'ada arabe do kan yuka en fotay ngaka ngal en kato banga de o sai badde na ma leso waddana ma ko defirta waddana ma matala waddana bor go pat an bo sadaki ma 50 min gonga mana mo de dépense plus aka jawari kado ni tumi jiro kana fotti ma wona amma baba kana dole ma ko so wadde ko mi bido so waddana ma leso so waddana ma matala so waddana ma ko bingelo defirta so waddana ma dimeni aha aka ko kala se wane kuje dole dole do ni dimi an sadaki 50 min wadi don kanyum man do ka so sadaki mai baba mai o billo raro o mari haaji wala yake ji boddi o hosi kanyum mai o hosi dime o sodi ne debbo be honde fere wala kotta miyata wallahu ala a famina amma asika sadaki je moy je debbo je da fu do sodi ne sama je moy be gorko fu do kam an kana nafta be sadaki mai fayna sodi ma da sai matala dai do ay na ji da ka haraka andi ka ta jamai no a sai ka da yabai don ga halai be fere ga mi masadaki mai de debbo ne daga warti mi mani de debbo be a ka sadaki mai ran nafsi da be ni be sadaki ma fain yawa ka jomi na ala ma kam siwa naam no ya ka hoto naam naam dika ko kanyu seda do kana tuende wala ahara be bebe na siya ku min kamini da ko watta ha yonde amin do minida tan minida min barde mun be besalo na ki ta donna ki tawade wudde motere ma do kanyu futo be hokkata ma amma no wadi kama kuruna far kujeji do banido do mekki tan buri ko tan buri jawro na fatte demon liman don ha fatte demon mon yawo le cari man wallahi be do nda ko be atta yonde amin be dara mofta jode miida useni man wolwan be wolwana be wolwan tabe ase do ka fatte demon amma mi ka fatte demon do ka bunna fatte be tayin do tien tili mere be ci be nda ka za to yande do be habda wolwa ko nay bani mai bunna fata men do tata da biya be wolwata sam do himbi mi andi be do habda ka gatton do ka ngam mi andi be do woldata jumi be da wolwana be na resina be ko nay amma tata letta violence on tata wada samkam an ka wol wunube be ne da ko minida banido wona ha hatoy amin tan naam to kama sala modibo mi do yi to go bingel debbo baba biro amira wi bo to mi tay bingel debbo do na latam naam to e bo do bo bingel debbo indara do gozer mane naam jeta ka ko do abiya te go debbo ado debbo jullo sareji ko wata te paddo ha ma ko do hawri ono o yo narete ona la ma do dum pardon jira bo wala non go mane cham ya ke yeni ko ona la tam ma to bangal bangal lam garo na tam ma do kam baba do ka ha to kana baba kai ngai bun na pat ha men do be biya ma se te gallo ante o won be mo ate ata onon kalara ni anonto de bo fotti ma ate amma ba bona ate an wiya ba a to ate mi nalete a de kun mati mai mi nalete a to ate ay bay ku gatiri ngam mi nalete a de zema ko mi nalete to sanna dum baba kali mi re debbo do iriam wala bo lawal fere no min wada tan min do min yida se tegal ngodan Allah datni go wara har min ngol do kam do tan tamo kana baba kali ona la nalo mai yahan mere mitoni mona atoni mona atoni mo an do debbo da ay debbo do lawo langol bo ate amono wi'a ona de to ate mo ngam hala bo burna par ngal interet ji duniya no visa da do kat do me la ta ta li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq
daga ta ko bi adama jodo san taga taga di ko di yedi adume haydu go moy haydu go Allah konay ngato adeni mo maydo daga patton te kana na ko titata yandi ko warta konay ado tan mo ayde Allah na ko ado tan mo ado tan Allah tiya do kate mo tan ta do sun saroji ma hatum kam tan gam ni ka burna pat hamin do ko ndiya bandi do ngahi be jissala ta bi ko mabbe tiya patton na do base di non be base ta mi kaje mi andi pat ko mi andi pat base maydo me ala ko je duniya on a ho bay ko gatirim gal a jinta ka ni a a ododo o timina je ngirde mako a ni ni to ayi ando amaran bawde jog te ugo debbo may a wawan jogu mo te utan do ka ko moy ko baba yerdey konan modi bodi bo konan da modi be daro to de reddi fere be on wo itina nan Saya kira nanti kuda kuda yang kejo duri pamboh duri nara ini banyutan anda less pinjaman. Kau pinjaman itu jinawa lah. Dan kau banyutan ini mana nasi orang ini bangun bawa kau nawan kau cili a bandung je cili kau nawan ini mandai nara kau cila lah. Nah, kau video mi footing mi jabat nama amma mi jabat a. Kau nando. Ba video footing gam amma de ka babon de ka wiya minale te kam do kam mi jabanta mum yandi babado ko anda ko islam ko sharia woni amma to dingelan wayene do ka baye iri bedo kati antake iri bedo kanda anda ko wadi on ati atamu na waddante hujja argument convaincant de nini modon ha mi otti mi wimi ti an kam na wiya tan tata te wi wayene do ga kaza a o nyawdo malla bo do mari kaza konoy amma to ate minale te do kam jabanta babo do ka islam fu mi jabanamo amma to waddi ma hujja da kaza ko wadi do kana jaban konay amma bawo jamiri do kam jabanta ba mai tan a famina amma to babi do kadume do ka baba dawri tan be ma kon amma to tan arabe je kam min alima ne kana min daima ni eto do kana hala na'am mi do ha de hala wan hala kai hala baba nan do kanko o subinya bingel debbo mi bondaje mi kanko bo bi seje o subinya do mi teata andi mono ya kedima aha nandu iri je mabbe do tegal kam wono tia mi antiata annabi sallallahu alaihi wasallam yaquli zaataku man tarana dina wa qulu ga faza wiju gal ko larani worbe do gorko to wari teggo annabi ji waddi kuje didi to nini gorko wari tia nan mon on do yerdi dina mako on do yerdi gi kuji mako tenemo to wadai bonon da wadan to ade bona tia tabo an me boss be yitti mako alarata be yitti ade bonga dina nga daraja nga mbodirka ngam hala leyol annabi jo an ka hebu jaw mudina to nini mo wati ata ngam dina on anayi ata amu babo sufti mago de fere nana baba yata ata amu nana babo yata o nabi ko amma to ayde ayde do tana sare ma yi ando fu wode ka wadi istikhara abi Allah nda ko mitte go min da boko baba am sufti nem Allah sufti nem jam en famila do ko jam mana na maskila sita ni ja me fama hala un saren do andi yo hokki guru bana ni ta ti ansai do yo hokka mo te gal o subli na ngel bana ye kol ba ni me ton do wada de tawuro yo hokka ni o andi pat haya bo kati bangal du badi o do fere wada be hokka mo do yo hokki ti mo dira ka wana la ko hana gal ni wandi na ngola ta be ya be hokki ta mo se do de pas ni yo ni masala ni yo je beram bursa mo no jina bi hakko de man beram bursa mo je du me goddo anan le mutawon nanu e daga aranu la ha mai woni islam be ma ni o ando saw ka wodo ka do anga do ki ma bi ngita ta sa de le kon ma ko ko kwa islam be ino no nanu tawon en bi ano islam be tawon to islam an umri men non ay bi en wolba islam bi akamo ak efta sa de le kon ma ko na islam efta nyamande ma ko na islam nanal de boma amma ndiya andi do wada banne fatu de ko be wadi goddo fere be labi goddo fere jongol be labi goddo fere jongol asa dama hore mana asa nada na wala wuje ko beede sako ta biya yimbe jota ko endo mari mashaki jime o ya biya modi bono kita sharia islam ni kam dépense moji ma dépense moji da bitri ma dum do be doli mana be tay goddo fere mo buri ma don be okki na awala hu jeno mari ma islam ka to goddo muwiri be de bonari goddo fere warta nasta amma buna pa be jongla ma tan ha be ha goddo fere be da ma ko gon iya seto ane do timmi seto wadi nini goddo fere be la goddo be tay ko haya ma won an bo andi abin ki jare yo defansa ko non tan to goddo gonga yotti wabbe na be hokkan konay
moi bel tara ma du bi tati arrive ci tati bingel way daga 6e mido dépense arrive la 3e ok mo godo faire etay nane ma be wala na be okila ma critère je bokata be wala ama be ma hok dépense ana be wi ma na be doli ma na baba ma windi yoni may wayne useni f tu tati bingelam da da meedi ma wi gonon ah do mala da ji salté tan en toki tan wala kujja wala duwa bi gonon accu isakan woni kan woni ya sharia islama doli mana dolaima na dolaima na ndi ani di wari jam dum sahun bo sahi goddo to sahi goddo bo wala na dabita sahu tan awala hakke ngabe ko goddo abiya ni sey mi jam yobi dem mi majjini dum mi sodi mo telephone mi wadi ni e tablet fum sodi mo jevi ma soda mo jevi ma e doli mana islam on visa wadana islam mo sada ikunda pitri ma ukade boto atel mo sada ki mai pure 50 mila ya defense ya daga 6e ma 3e je banga tarobe sapo la via ande avia ri wainga mini mo senta be ka pere tara ma do be dama hokko kon dillu ga pere le kan kon de bona la naima an mai be hore ma do de andi bani mai kwade ya okitere ha de boya ma a perdi anon tan perdi tan dillu na Hey, Taban and we call no Azanat like Lazan in a Mushrik. General Wala Muera Tamojena Obama was saying Geno Banamako. Malabod me. Hawra no jomira wa huri bazalika lal mu'minina mu'minin la ka harmi do mabbe gandi de bonda do jeena o wiya be abidanno amma nane madume morugo do tendi on be yona tayen bangle madume morugo do tendi jotaka amma be condition sey de tuuba be di fu jeenu kam tuuba ka be fu be regret be anda be lundo lawo jiddugo be tuuba na jomira tuubu dume lambu be di fu law baaro mo be jooda dum e istibra mo di be jooda tan istibra do bay ko be jooda periode de deta ta latani be habba dum e be habbina ha jangoto ton futi latta dum e ha de den diam mani mabbe dum e ha be jeena no godume bingel wona ton inge malta dum e jaade don kan yo wosra fadla istibra be jooda jota ka be anda debbo go jooda hayl ma ko wara andi hay lara wara sala be anda o ko labbe jota ka balare don do ma ko gawbe habbina amma dum hunde salte dum hunde salte amma be godo harmi dum wata ka wata ko wadan amma dume sai be sharri sai tubu kallo dan mu ka wona law bar go be da biya da me istikra na an ka do fota en hefta en heba solution haton ko ni en heba ta solution haton do an be hore ma babigo na ami en ka so temel ka be goto himbe sakko be okata mona de andi banni ka ya narribe de bo atori be hokkima wala defense watta defense yawana ta debbo mari fan moftu sende woti sare ma ko ko abere na apere tan be bi fasidi be ko goddo fere kanko tan de bo luti adu ne do na dilu ga fere bo amma nan ta ka yimi mushkila ka en hosi en roni dongle de Allah ronda be en ronde de kone yota no ya fiance be bokki ma be fasiti dime fere dime dala ma majina dume perdu sa amma yota kan kay won wati sen soda e bawo do bigo a soda telephone jagginga hokka mo hadume a convaincre mo a soda ni de mai soda na doka onon andini amma islam ka no woni kam laddum ko la bay ha de dem muy galmano islam ka ko wi ka laddum e vino sadaki do amen bera 50 mais 60 mais kone on la goddo yema ft charge goddo daga 6e ha 5e malla ba terminal pan mi do dépasse de mako ande o do geddu Allah burna pan geddu Allah wonan ton gadume o be wicci tan be o do go be fesa ko o do wino nane ha sual mako do be fesi da be wada nini na wol ko re baka merona million de dépasse pas do ba o wiata million de wiata million de pan mere hey ene funa to ay to be no akiberte wolo ginna do nanu na ginna wallahi lazim Allah fo dina labaron de himon tokata dina labka noni labdum ka bi adamajo muira be de ko nan riba ko wita famir wala sahu kinnidi do ta hokki bo wala hakki dume yaptugo dum sahu na sahi
wala hunde fere amma baba en kaade ce massa parange do be do mari khayru ko mi andi mi gam te be wi be hokki goddo bingel o waddi irin way sahuji beta je kuji esokodo de residu yande be wi ni yo be fasiti do hokki mo goddo fere do warta bu buti ko mi andi on do na banina amma je sahuji ma mu andi do non ko mi andi mi kam ko sala ha so semen hatta ko khayru no a saaro en ikkon de residu yande be bima neo ando min fasiti dokkal min hokkima wayne do la kujema bu manda ma wonta be sandi be gore be momu kayo gore bo sa ko faaso so da dokki tama adu kaju ko taaji ko be toni wana ko tay mabudi ma wangi yo be fo hokki goddo be tay kan ko do mari so baaje fere ya si o do wuro o do jeedi goddo fere ha to no ene habu wadde ne o walata goddo fere kuro Allah wangi be kam ka te juri sey nasi bana gertogal eh wala goddo fere andi be fasiti ta comme il fait ça Allah fondé la commune était matna wa salasa wa ruba en fait ma la ta'dil fa wahida te ko sinani mon harobe ko be laddo be sa be tata ma tabarak min sa matna iro tato nayo Allah wi ton fuli tata wada adila ko heni te be goto ko hollima daga arande mako wadon ha be yata sem yara dada sare lamu tokkiti amariya daga nan guru hadi la kugam on video ya kuma kan wada tira so mo de mo wurti fadila bane yari mo ane prochain bo na be dido mari mi wala haje guru ane prochain bo an bo gedama ane prochain e ko holli ma yuta kan ko te makka go ay go Allah jabana mo do aje ma ko o tora Allah mai hande tamo wurta do lawo lango la gelta kan way o lawa mi yer ban da sare fayen do le news so no do ka so ni adila ko on do ka so ni adila ko daga arande ma dum mon sey be wada be yahi juri par ordre d'arrivée defter nevinon dona ah ne kadi ha adila kon ne kadi me wada tira so adu maro be nay minde goddo go windu ina e pat wada tira so te pe goddo jarano mo anda ka sam useni wada goddo sala la wari ko sana de lo goto wako su ta wada be goddo wadi ko bin wadi sense alama to bere wonde fere malla goni goddo famo de fere warsu nani goddo de warsu ta alhamdulillah amariya on wari nyande kam on Allah ko ni Allah on lutte go sey année prochaine dimen tira so fi meta to badi on aji la ko ni imo on wiata sey dara sare sey wayne donc on wala dina a famina banda ma di a video arande ya dara sare kayi kan do kado ka turma ko tan do kado fis dumen turma ko tan wala haje be tamen go wore o do ya to to wedo Allah jabana mo julde wore bodo julde amma ka bodo julde junne dumen temerre julde wore amaka wala julde wudde temere mbal jara toyo Allah handi tan mo wina wala duwa do ka toyande may duudi do ka toyande may ne duudi na apa oto a wala nay ma fi mushkila ando daga jota a fiance na wala ko watal be de bogu wan amma be condition di mo respecta suudo ngal mako je islam o respecta hore mako de ko jullo tan o wutan lawo do suuri o yaton go bo anda kam ko do wari fu gonna dume na dama ko waddi mato tan o suudo ngal islam o respecta hore mako anda o moy o debbo jullo wala ko watal a famina babal ko ta wala takugal mai babal mai dume babal mai degingal babal mai dume to dagi jundo huwa ha magal ne andi dagi ina masala bare be wari su gadu rato ne andi ko Allah harmeni ko je fe islam en ko nande banne famina wala ko watta amma sai kan ko dara wanda daraja hore mako jullo o sura su ngal islam na da makoro ku yari mu haton tan ko bane de ko fila ah ya ko ko illa Nigeria ya Lagos o te arna o te aka do be tegal annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata yawmin wa layla illa wa ma'aha dhu mahram annabi yo daga ta ko debbo onundu ni Allah onundu di dargal wadan o yaha jahangal nyalawmare be jemmare wato benkasre jahangal mero benkasre o yahatum fere mako sinaw do mako do mari karam do mako e to yahatum do masala masibo fere taymo mo ayna tam kanko do mo ayna tam debbo manere bi ha ko to no ayirbi dubai ayirbi to ayi jodi haa
andi bo ne zaman may way ko bidi wudi masin ta yaso yo andi a hosin bala ngota ko bi temere ayofi bala ngota saka ko bi temere kam na andi ni bala ga kan ga matan kam to be yakide ngani dime wudi e bota ga to timi tammi ata mo fe ko bisi yo tan goddo may normalement kam to goddo en ayata do fiduji may do goddo to filare fo riskan haa may fo riskan Allah ba na filu mari haaje filu barkante mo ko foti do fila haa do ma ko do fi akuje ma ko si fita do may do ni o riska Allah barki den jawdi ma ko Allah barki den ko mari kone amma jilli ko to fere mo daga da ko to jilla daga da do bay fere mo na be karam dum Allah ka hoyata ka hoyata anda yuka daga ta ko debbo to nuri Allah biya ne dangal o ya jahangal masira ta min walaila illa ma hazu mahram baniya islam kabi di bonu 24 heures ko to jangal man ngawndere garo ko foto ya ko ba mabbe fere mo ko waji sam Allah mushkil kala do abiya be o nasti mota wetan ah yele na to yele fuden jula e bido tanda julule sada ala anasallallahu alaihi wasallam